يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويلا يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويلا الله تجيجاغو oburni daha jaga kahonoma borodowinde Allah tagitago oburni daha jaga kahonoma borodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fen jayɓatake bindaɗo hoore biir jeeɗiɗi mboyi hitande ujunaje nogase jeegom ɓatake men faati koye tarihaji annabaɓe juuɗe monodo mboɗomanta annabi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnude hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum ɓorodowinde tawretamin jeeri en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha adama ile kiñano en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni pobɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'a min duwanimama enen kala en denti en mbi alhamdulillah yo Allah reen suura hisna yo Allah ɓeydanen jaam ɓeyda suturo eɗen goni aset jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunaje nogase jeegom eɗen goni yewtere men annabi nuhu eɗen jaada e guiɗe men sehil men ceerno Khalid Abdoulaye Sy alhamdulillah en calmini Abou Baydi Kaw ha to cuuɗi men dulmaji dembe kame galle mum e sehilaɓe mum e ɓesgu mum e yaadiɓe mum e yiɗodirɓe e mum e dendagal ndulumaji naɓe pop hay goto en ɗaccani en calmini dendagal wuddurnaɓe kala e dow inde horsi faati debbo moƴƴo labɗo reedu nayejo jooɗiɗo ki dankini hettoɗi tarihaji yo dusugo ɓooy ya rabbi ya rahmanu tiggere en calmini wela kosam en calmini Mikailou Ba kami galle o kala e ɓesgu kala e dendagal musidɓe men taweteɓe nder tiggere yene onon pop on calminama on jurama jeunesse tiggere en calmini dendagal jarɗo e cangu e dendagal toɓɓaɗo e cangu e dendagal lottoɗo e cangu e dendagal jiyowo cangu nanowo cangu beltortoɗo cangu kala en calmini en juurima Teyyel Ba miñam mi salminima ceerno Khalid Abdoulaye Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'a mi duwanimama mi mbara fini alhamdulillah mbara foftima ko moƴƴi bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garine jewte men seydi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار مسلمتي ماما
mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere. en jetti Allah en juuli e nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam. en calmini dendagal juulɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kala. kono en gardini e ɗin calminaɗi tedduɗi uurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. en calmini Dieynaba Abou Tafsir Mamadou Seydi Sy min gari ha to galle ɗo min kofnima min calmini galle o foof. en calmini ceerno men sehil men giɗo men Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. en jetti Allah en jetti jinnaɓe men en jettimo labderagu makko e laɓɓindemo mo ganduɗa ko kañum Allah waɗi coccodirɗen o tuti en ha dariɗen hande mbawɗen wiide Allah wi nulaɗo wi sallllahu alayhi wa sallam. en mbimo Seydi Mbaye yo Allah junnu gurdam. en calmini kaw Khalilou Mbaye guijam ceerno Abdoullahi Khalilou mi salminima. kono en calmini mama Aissata Lo ɗon ɗo soringo ɗo, ɗum suudu mum mama Seydou Diop. en calmini mama Aissata Seydi Lo mi salminima no fewi. en calmini jinnaɗo men moƴƴo juulɗo timmuɗo omo wiye jariyata omo yette Cissé omo tawe hande to Dakar. nawten mo ha to Sangelo Bali inchallahu taala. en calminimo calminaɗi tedduɗi urɗi. en calmini kawma kam ha to Congo. en calmini Fulo Pam ɗo. en calmini miñiraɗo hono Rougui Pam a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ha to Amérique. en calmini Kadjadia to Ganguel. en calmini jinnaɗo men Dieynaba Sebor. en calmini Fatou Sy bani men debbo moƴƴo nene dental he GP men mo ganduɗa mo heewi addande en bagasuji moƴƴo yo Allah yomo moƴƴere. en calmini Rama Sall bani men debbo sohna Zeynabou Sall Khady Sall. en calmini kamɓe kala. en calmini mawɗo men moƴƴo Aissata Wele. en calmini ceerno Bokara Wara toon to Belgique sen mbiyama walla Strasbourg. en calmini Amadou Thioune ceerno Amadou mi salminima. El Hadji Ba kamɓe fof min calminiɓe toon to Strasbourg yo Allah yoɓon moƴƴere galleji ɗi kala. Abbas Niang mi salminima giɗam yo Allah yoɓe moƴƴere Allah renma surma. mi salminima ɗon ɗo gonɗa ɗo. mi salmini kadi Hamidou Kane mbiɗa salminamo no fewi a jarama. mi heeɗima vocal maɗa hecci hanki jamma. jabol ngol ne satti en hen sahaji kono mbeɗa heeɗo inchallahu taala. mi salmini mawni men Hawa Hamidou en mbimo Seydi Sy to Woda Bere. Fatimata Hamidou mi salminima. en calmini ceerno Alhaji Talla Fama Diallo a jarama nelal ma yettima inchallahu taala min beltima. Samba Yaya Ɓan giɗam mi salminima. Amadou Yaya Ɓan mi salminima ha to Miro. Mariam Won toon to Mauritanie mi salminima. mi salminima Djibilo ha to Gassambiri a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere. kono en calmini Sidi Moussa Sow a jarama annene gillima timmuɗi yo Allah yoɓe moƴƴere. Seydi Sarr en calmini julɓe ɓe foof toɓe mbawi hedde e jokli windere nde. ɗum noon mi artirayma konngol ciftinaɓe to jarannoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr. alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere. en calmitima e dow ɗemɗe mabɓe kadi en calmini dendagal bandiraɓe kala kamɓe kala kadi en calmitima e dow ɗemɗe mabɓe. enen kala yo calminal ɗi gonanen ɓuuɓan ɓerɗe e cellal e kisal naata e ɗaɗi men sellina ɗaɗi ɗi sellina koyɗe ɗe saabu hande rafiji ɓurɗi mantinade nder rendo men ko rafi koyɗe. mo jiiɗa fala mo jiiɗa kala ene laaƴa mo jiiɗa kala sen yaaha yaadum natti fewde
ñanto ha yooɗa wadata ko jaɓɓal coofngal sabu koyɗe ɗe fof ko bonɗe Allah andi ko waɗi ni hen ndentoɗen diƴƴe ɗe no feewi diƴƴe ɗe jareten ɗe aɗa keewi calcaire ndentoɗen no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi ɗum tagui noon ene moƴƴi coodon machine ngaji mbaɗone guure men mbatta siggande en diƴƴe ɗe beele yimɓe jara ndiyam moƴƴam laaɓɗam en gasi boyli en gasi forage uji kono kadi ƴeewen kadi addude machine ngaji ɗi ne cigga ndiyam ɗam beele yimɓe jara ndiyam laaɓɗam sabu hande mo jiiɗa kala ne jogui probléme koyɗe yo Allah sellin koyɗe ɗe yo Allah sellin kosɗe ɗe foof bi jaahi nabil wara sallallahu alayhi wa sallam a jarama ceerno Haali Abdoulaye Sy en calminat hande fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique ko fedde tafande e weeyo ken tolno hande duuɓi sappo e gardugol ceerno Habous Diallo imam ratib mo Kidira e nene Mariama Tijani Ba nonne kadi kam woni cukka makko mo ganduɗa ko debbo dariɗo ha toon to leydi France min calminima min nawtuma to Mbagne so min kaalima noon min ciftata ceerno Ahmad Dia joom haramayni sarifayni Makka e Madina en calminet ko alaɗo kuuɓal feddeɓe sukaɓe Afrique Amadou Tijani An min nawtuma to babaɓe sen gaari ha to babaɓe noon en ciftorat Aminata Siré Sall aadiyanke guila andodira woppani ça fait hande duuɓi sappo jaati kam babaɓe yallah reen ko noonne kadi cate heblo sukaɓe Afrique kalɗo goni e nder Europe Afrique Amérique Asie kamɓe pop ɓe calminama sa ari ha to kijirɗo ma taw ɗon kuuɓeje tati dariɗe mawɗe mahi ɗum ko heblo sukaɓe Afrique hakkude Mauritanie Sénégal e Gambie alhamdulillah yo duusugo ɓooyi hankkadi ne moƴƴi yimɓe mbatten haqqillaji wonno anni o ko heblude sukaɓe men e karalle kese e jangde e pinal e gandal beele ɓe ɓuura yeynade alhamdulillah yo Allah reen suura hisna kala catal ɗo heblo sukaɓe Afrique woni e nder leyɗele ɗe en calmini en juurima hakkude Sénégal e Mauritanie e Gambie to Mauritanie to ceerno Boubacar Gaye e yaadi mum kala to Gambie to en calmini Bakary Aliou Dialalo Ba Fune Balde e dendagal sane en kala ko noonne kadi to Sénégal Bulli Guisse Abdoul Aziz Guisse nonne kadi e dendagal taweteɓe hemɓe kala calminama jettama beltanama no fewi to leydi Mali Souleymani Mariko Oumma Hani An nonne kadi e denɗi men ceerno Sow min nawtuma to Korkoƴel alhamdulillah hatton to Bamako Paté Sow Kolomina pop calminama beltanama ceerno Haali Abdoulaye Sy gonɗen koye laana annabi Nuhu joofi e hayre wiyetede juudi ɗo calminte Alassane Oumar Mbodj o wi elle tan juude ɗum noon mbayde juude jeeri juude waalo juude Dande Maayo juude hakkude maayo ene woodi en calmini Oumar Sarr e galle sumaraɓe kala to juude jaaɓi ɗo hen ceerno Haali Abdoulaye Sy bisimilla ma ɗo jaram ɗen naare no moƴƴi e kala hunde ko wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ko mum wone ma en jetti Allah gartirɗo en ɗo hande e jokkude jewte men ko fati e gurdameje annabaɓe men taw eɗen tolni e gurdam annabi Nuhu e galle mum Allah baɗanɗo en ni o taw sinno wonano kanko en mbawano wadde ni Allah pewnuɗo en e yidde fewnude ko pewnaten ko so wonano Allah en mbawa wadde ni wadde on Allah en jettimo alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah a jarama seydi Sarr ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen en gari ha lanaka joofi e ndeɗo hayre wiyetede juudiji taw nden hayre kaaje ɗe ɗe tini lanaka ne ara kanje fo ɗe mawnikinima nden hayre noon nde yankinani Allah nde miskini nde jaɓi wonde miskin Allah subhanahu wa ta'ala sibi yankinare nden hayre Allah yoɓiri hayre nde
laana annabi nuhu garde e mayre yankinade so tawi nafi hayre neɗɗo haaletake yankinare no moƴƴi e kala hunde kono ɓuri moƴƴude ko e neɗɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o haalni en o wi man tawadaa lillahi rafa'ahu llah kala on jankiniɗo o yankinani allah allah ɓamtamo o haali kadi hadis goɗɗo man takabbara wada'ahu llah kala on mawnikiniɗo allah joƴƴinamo e leydi malaikaji nene dow neɗɗo no allah tagiri ɗum ni ne hawni ko ɓoggi kaɓɓa e makko ko ɓoggi kaɓɓa e makko kanko neɗɗo o neɗɗo ne hawni no fewi seydi sar ɓe artira e ma konngol e on saaha jokken golle mi jokko ko jinnomi haalde ko woto judde ha ɓurta inchallah bisimilla maɗa ceerno Khalil Abdoulaye Sy ko ɗon jokketen inchallah ɗo kalɗa haala yankinare ɗo tan nelaɗo men tedduɗo Mouhammadin sallallah alih sallam ko wi ko so tawi neɗɗo yankinima nehima tan ko Allah ɓamtata ɗum ɗon calminten Amadou Mbaye makam Coutir Mbaye ko neɗɗo moƴƴo jankiniɗo newiɗo kewɗo neeti jiyowo moni kala Amadou Mbaye makam Coutir Mbaye yoni yeru mo ganduɗa ko ñotowo ngana kono ko jiyowo moni kala wona gaga hen baɗe ɗe ko neɗɗagal ngal neɗɗagal ne moƴƴi jogade liman jogade diine jogo needi hunde moƴƴude kadi ɗaɓɓita gandal nimsi janggani ƴetti deftere mum ene faggito gandal hande alhamdulillah wonko dursito e qur'ana ne moƴƴi rutti kadi woni ñotowo cetanaɗo kadi oɗo saaha mo gonɗen alhamdulillah wanni baɗal payidingal wonande fedde buuɗal yurmede kala o woni no baɗal payidingal moni kala o hettini ɗum wutte baɗɗo fayida o wi ɗum so julde ari julɗa mawni hedde wutteji 5 e wonande haaloɓe joguiɓe karallagal ngal wonɓe jayde Weltare TV moni kala heeɓi ko foti hebde ko alhamdulillah ɗum ne kadi amin duwanoma yo Allah ɓeydo barkindema ɓeydanma ha yaaja en ji kala nehiɗo newi en jiino Allah wilirta gurdam mum wilirta dañal muɗum ɓeydoto yarude yeeso won yeruji kewɗi pawɗen e guite men ɗo kalten ɗo so Allah jeeyi en garta en ceerno Khalil Abdoulaye Sy aduna ko hay hunde mawnikiniɗo ko piyowo arsiki mum goɓɓe ceerno Khalil jokkuɗo salmitimama lawol gongol Seydi Sar yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama no fewi en calminiɗo ene fedde Adama Aissé tollo Havre en ñaaguima Allah yo Allah hebbin yurmede mayɓe men kono noon en kertini hen Baba Sildou Mbodj yo Allah hebbine mabɓe yurmede yo Allah hebbine makko yurmede yo Allah hebbine makko yurmede Seydi Sar aduna ko hay hunde neɗɗo kala to mbawɗa wonde wondude yimɓe Allah kadi joni mbaɗa haalanno neɗɗo ceenuji kaɓɓa e makko kono o yiyata ceenuji ɗi o tinata ceenuji ɗiɗi pooɗe haɗina dow asman taw noon ɗi jokki koye makko koye tintinol makko ɗi goni goɗɗi kaɓɓa hen e tintinol he ɗin nawa ha leydi jeeɗa ɓiiri ɗi to nawa ha asman jeeɗa ɓiiju omo yaha omo yaade e ɗiɗo ceenuji e hattan Allah kono o tinata o andata kanko so tawi o yankinima e leydi o jooɗima e leydi o waɗi hoore makko hay hunde wonani mo yi fo o waɗa ko on ɓurimo kanko ko jastuɗo ko less o woni ala mo wawi ɓurde o waɗi ɗum e ɓernde makko woni gonga e makko Allah yamira jogiiɓe ceenuji hettuɓe dow ɓe yo poonmo o ngabba ɗo dari fo o soyne o teddine o yiɗe o horme so tawi noon o mawnikinima
Allah yamira wonɓe les leydi jeeɗi ɓiiri ɓe yoɓe poot ɗin ceenuji o tello o fukko e leydi o doɗɗo hay gooto yiyatamo hay gooto teddintamo hay gooto mawnintamo hay gooto hormotakomo kala ɗo ari o hute so wirtima neɗɗo fonnoɓe teddindemo so wayino no moƴƴi so yankininoma so wirtima ɓen tinnata ni won dewɗo ɗo ɗum waɗi ko Allah yiɗata neɗɗo sibi jikku mum moƴƴo Allah suɓoto neɗɗo sibi jabre makko Allah hollamo yimɓe ɓe ɗum kam en jangi ɗum en jangguiti ɗum waɗi yankinare no moƴƴi ay ndeɗo hayre sibi yankinare mayre addanide dañde ngal ɗo ɓural laana annabi nuhu garde e hayre he yankinare so nafi hayre neɗɗo kay haaltake wadde kebbinen yankinare nafa en ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle jaafoɗen ɗum ɗo ko jumla tan mo ganduɗa ko ictirade komi lombumo ɗo tan kono jeeyaka ɗo henne kono noon ne moƴƴi hen saaha ko waydani inchallahu taala konngol arti e ma Seydi Sarr. ceerno Khalid a jarama oɗo hen jimla mo lombuɗa ɗo henna ko ɗo tan o jeeya saabu ko woni rendo ngo ko ñaw rendo hande ko mawni kinare mawni kinoɗa e dow neɗɗo goɗɗo bawɗo yoltandemo hujja ma mawni kinoɗa e dow neɗɗo ma anda pamɗina ɗum usta ɗum taw wonɗo poto ton ko kañum humtata haaju maɗa tawa anda kañum humtata haaju ma ñande kala mawni kinoɗa e dow neɗɗo taw kañum ñammintuma yarnanma mawni kinoɗa e dow neɗɗo mo ganduɗa en jii hen yeruji kewɗi en jii misilaji kewɗi enen e koye men wonko mbaddeɗen ha heewi taw ganduɗa jomum ko mawni kiniɗo tan rutto kadi ko an siranta ɗum lawol ɗe gueɗe ne mbaynoli ɗum tagui noon mawni kiniɗo ko leydi tan fayi a yirloto ha tampa ko less paɗa mawni kinare ene jilla e bonde ɓernde neɗɗo wawa wonde mawni kiniɗo o wona moƴƴuɗo ɓernde kala nde woni mawni kiniɗo o mawni kinto koye dow yimɓe kala mawni kintoɗe dow yimɓe noon waɗata ko kañum ɓuuri yimɓe baɗo kañum ɓuuri yimɓe noon moƴƴinta gonɗo less muɗum neɗɗo a waɗat tan ka jankiniɗo mo jiiɗa fof mbaɗa kañum ɓuurma Allah teddinma wanma dow nde hayre ko dañi ko waɗinde noon ko deejje nde deeƴi tan keddiɗe fof ne ƴera ene ƴera ne gutto ne paye dow kayre nde deeƴi Allah wi laana faato deeƴi ɗo ko ɗon hunde woni fulɓe mbi hunde so deeƴi hunde so heewi deeƴat gandal deeƴat needi deeƴat jawdi deeƴat paf kewɗo ko heewani tan ko nguleki ɓolki tan yo Allah dandu en ɗen gueɗe ceerno Khalid a jarama yo Allah yooɓe moƴƴere noon surtout ustude neɗɗo rento ustude neɗɗo no way foof noon sifori kala woto ustumo ceerno Khalid Abdoulaye Sy en jaata to Thaïlande taw yen toon Mamadou Sada Diop e galle ma min calminima min nawtuma ha to guuriki koliyaɓe kono kadi calminen Haruna Gayti alhamdulillah en calmini dendagal joguiɓe gorel te ɗo mbawi wonde kala e nder windere nde saabu ɓeɗo henna ko partenariat ji moƴƴi e jayede Weltare TV to banggue gorel te ko waɗa ɗum ko kadi ko neɗɗo baɗɗo piyanɗe mawɗe e nder Afrique e nder Europe e nder Asie yolti hewɓe faabima hewɓe e jamragal e cuusal ɓen dumbaɓe dumbiti ɗumen Seydi Diop min calminima ha toon to Thaïlande min ñaago Allah yo Allah ɓeydan e ndenka ɓeydanma kisal Amadou Keita min calminima ha toon to Thienel Fulɓe waɗɗani pati gala ceerno Khalid Abdoulaye Sy laana annabi Nuhu joofi hol on ñalawma mo hawri Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini ceerno Bocara Ali Niang to Sinthiou Bamambé kono en calmini ceerno Saïdou Deme taweteɗo to Congo en calminimo no feewi en ñaguima Allah yo Allah hisnuɓe yo Allah renɓe barke annabi sallllahu alayhi wa sallam a jarama Seydi Sarr alhamdulillah laana annabi Nuhu joofi laana annabi Nuhu nde joofi nde hawri ko e ñalawma sappo lewru men wiyetendu lewru haran
lewru men wiyeteeɗo haran sappo muɗum laana annabi nuhu joofi nden Allah waɗi ɓe daɗi e yoolayru caggal nde aduna o fof yooli e on ɗon saha ɓe kawri e haran ɓe telli wona noon haranane hoore ala ɓe telli ɓe kawri e sappo haran ɓe koori addani ɓe hoorde noon ko yidde yettude Allah e oɗo nema mo Allah waɗani ɓe si wi aduna fof yoolade kamɓe ɓe daɗa ɓe darna koyɗe maɓɓe e leydi ɓe mbasa yoolade no aduna o fof yoolori ni ɗum ko nema mo ganduɗa immi ko to Allah fewde e maɓɓe on nema noon mo Allah waɗani ɓe ene mawni e maɓɓe ha nde ɓe telli tan ala ko woni e haaju maɓɓe so wona hoorde on ɗon ñalawma ɓe jettira ɗum Allah wadde noon ɓe koori kamɓe kala wonnoɓe e nder laana ɓe kamɓe 90 kala ɓe koori hay diweje maɓɓe gondunoje e maɓɓe koori no ɓe kordini hay poñƴi gondunoji e maɓɓe koori no ɓe kordini eɗen gandi korka koko ɓooyi adi horde fof ko baba adama gadiɗo wonde neɗɗo o nde mbaɗɗen qissa makko kanko baba adama en kaali korka makko holno hordi e holno korka ka ardi nde o telli e leydi he omo ummi to aljanna o telli e leydi he o waɗi ɗo duuɓi 100 o ñamani o yarani kanko baba adama ko caggal ɗum Allah subhanahu wa taala waɗi o heyli o wulliti heege caggal jibrilu ari e makko aɗa andi jibril ne arana e makko kanko baba adama ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que o tarikh baba adama o feƴƴitima e nder windere nde kala alhamdulillah wonno baba adama to aljanna heyɗetake ñaame ɗo gonɗa kala ka karɗo tan ɗum jeeyi sababu nde o jippi nde o jooɗi duuɓi poɗɗi dani hen ñamani ko ɗum jeeyi en sababu ceerno Khalil ma en gaare inchallah alhamdulillah neɗɗo kala ko dañi e aduna yo yettiri Allah yo dañ ko yettiri Allah holko woni hoorde yo dañ ko yettiri Allah daña bel welto walla ko dañƴa takkana Allah hoori ngam weltade hande hunuko ma ko kala ko wiyete nebam ko wiyete basalle ko wiyete tamate ko wiyete kosam ko wiyete ataya ko wiyete goro ko wiyete cigarette natta hen hande ko Allah tan jangtite hen kala kene wiye ndiyam natta hen hande ko Allah tan jangtite hunu kam go ɗemgalam ngal hande ko subhanallah tan alhamdulillah tan astaghfirullah tan yaltata hunu kam e ha nangue muta puɗal ha mutal hande ko inde Allah tan ko inde Allah tan gurmi hande kala ko woni abbere ni ndiyam ni abbere ñamete taccata goddulam ngol hande kala kene weltine fittandu hakkude debbo e gorko mi watta hande o yaltata yam mi weltoro ɗum mi yettiri ɗum Allah subhanahu wa taala ha nangue muta mi duwo mi taccina e goddulam e ko Allah dagnanimi ko alhamdulillah ɗum woni ko nuhu en mbaɗi ɗo henna ko yettude Allah ɗum ɗo henen moni kala en wawi wadde ɗum ko yettude Allah ko ɓural ko ɓamtare ko ɓural ko ɓamtare moƴƴere ene moƴƴi tan ceerno Khalid Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yoɓ moƴƴere en jaara toon to leydi Ghana tawin toon Kodda Samba Pate Demba Bari Abdoul Karim mi salminima mboɗo duwonoma no feewi e nattugol Ali Laytullahi Khomeini min nawtuma to Iran min gandi alhamdulillah jokkodira toon no feewi min calmini dental men kala dental fulɓe kala e dental julɓe taweteɓe toon to leydi Ghana en jahat ha toon to Nigéria ha to Adamawa ha toon to Cameroun tawi toon Imam Isa min calminima min calmini endam ɗam foof min calmini khalifa o lomto Imam Dahiru min calmini min juurima no feewi en jara to Sukura tawin toon Shuaibu Adama min calminima min calmini Karamatu Adama
min calmini sa'aratu adama e dow indema en calmini sukuranaɓe kala hay goto en ɗaccani ceerno Haali Abdoulaye Sy baba adama wullitima heege nuhu e kala wondiɓe mum e o ñalawma koori holno ɓe mbaɗi e kumtari mabɓe. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi ñaganimama Allah moƴƴere kisal Allah e nden ka mum yo won e maɗa a jarama no fewi. Eɗen gandi baba adama ko kanko kalannomi joni nde wulliti heege Jibrilu ne aranno e makko sido Jibrilu tellima e baba adama laabi 12 nde baba adama jippi e leydi Jibrilu ari e makko laabi 12 nde o dañi duuɓi 100 e dow leydi caggal o jippima e aljanna wonno toon ko duuɓi 105 aduna kono ko feccere ñalawma lahara caggal ɗum o wulliti heege kono nde Jibrilu wallimo ha ñamde yonti ala ko heddi ñamde feewi ko mburu gawri wonno taw fof fewna koye ñalawma goto ko hen awa hen mawni hen soña hen ɓendi hen soña Jibrilu wima ala yo fada ha nangue muta kanko adi horde korka koko ɓooyi ko korka mabɓe ka tan addani en artirde ɗum ɗo kono wona ɗum jahannoɗen adama en mbaɗino qissa mum en ɓenni Allah subhanahu wa ta'ala e hoddiro mum ɓe korani Allah ñalawma oɗo kamɓe kala kanko annabi Nuhu e kala ɓe wonduno e diweje e ponji fof koori oɗo ñalawma taw noon addani ɓe horde ko yidde yettirde Allah moƴƴere Allah nde Allah waɗani ɓe daɗi e oɗo ñalawma taw dadgol mum wona ko weeɓi caggal e on ɗon saaha aduna o fof nde yooli e ɗamɗo ndiyam kamɓe Allah walliɓe laana ka noon haade mum yettade ɗon ka wirtima nokku hurumo woni Makkatal Mukarrama laana ka e hoore mum ka wangima ɗon laabi 7 laana ka wirtima Hajarul Aswad ka ɓuucima ɗon kanka laana ka to hayre Abi Qubaysi alhamdulillah taw noon annabi Nuhu en kalino jonnino bammakko Adama e nder laana he on bammakko Adama arino ɗo e oɗo nokku laabi 4 e gurdam muɗum ɗum noon Seydi Sarr ɓe koori oɗo ñalawma taw addani ɓe horde ko yidde yettude Allah caggal ɗum noon Allah subhanahu wa ta'ala rutti yidde haaldude e asman toɓannoɗo e leydi ɓulannondi ndiyam bete hankkadi ndiyam ne darto caggal ɓe jippima laana mabɓe gaari ɓe jiiɗi jippade ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle taare Allah jom kun fayakun taare Allah biyowo wona ceerno Haali Abdoulaye Sy laana so andi ko woni wangade nokkuji moƴƴi ko Allah ne janginen neɗɗo yo andu juurade moƴƴuɓe neɗɗo yo andu moƴƴo juuroɗa ɗum enen kewɗen ko ɗaccude ha ñalawma wiye hande ko ñalawma ziyara kaari ngara enen fof eɗen ɓittodira e juurade jomum taw ñande kala yurto jomum ne jooɗi haajuma ala e makko ene weeli juurade sanga neɗɗo yeewi ngaran jewtida e mum ceerno Haali Abdoulaye Sy mi meeɗi joddade mawɗo debbo goto mi haali ɗum hewɓe ɓe gurdumi mawɗo debbo Allah waɗi min joddi mintaji seeɗa min jewtidi seeɗa fodde haala makko e fodde no haalirta e fodde no haaliranno wuro mabɓe ɗo e saaha kolñal no barasuji mbaɗirno eno ɓe jangiranno eno ɓe ñamirano eno ɓe gonirno ono haaliri aduna ni tawmi ko neɗɗo pinɗo tene
mi meeɗa andirdemo noon mi meeɗa yirudemo noon o meeɗa feeñide noon teni kadi wuuro ngo hay goto ɓurani jokkade makko no feewi ɗum hawimi noon wonno ko arani omo resa e wuuri o mawni o jibini o mawni ɗon o naywi ɗon o mawni kono yimɓeɓe ɓurani andude no feewi ɗin ijam koyno hawni koy ɗi mami are hirde jaamomi wedde min mbaɗi yewtere min e makko beltimi ñande hen saabu hollum mi heeɓe makko ko heewi komi andano firti noon wonmo jaɓɓata wonma juurotako taw ko ganduɗa ko wonko ƴeewoyta nan ɗon jooɗi ɗum woni ɗeɗo laaɗe ɗe jiita Allah ne jangguini en banguima baytil ma'amour en jeehi baytil migdas en jeehi suudu kaaba jirli en nokkuji moƴƴi ko Allah ne jangguina perte guite moon ono joomen haqqillaji gandon wonɓe jaɓɓoton foof nan ɗon yo Allah rokkani yiide ɗum jaɓɓa bamma jaɓɓa yumma ɓenna taw fof nan ɗon yo Allah ɓeydan en jaam en calmini ceerno Abdoul Karim Dia ha toon to Dancadi an e galle ma ɓesgu ma sehilaɓe ma wondima kala ɗon calminen kuɓɓuɗo Ba Oumar Ba min nawtuma ha to duɗal ceerno Mouhamadoul Amine Dungour Alpha ceerno Ibrahima Sy Delta min nawtuma to Kasak kono kadi ceerno Ousmane Diop gawlo annabi sallallahu alih w sallam ceerno Ousmane Sy gawlo annabi sallallahu alih w sallam ceerno Issa Sow gawlo annabi sallallahu alih w sallam ceerno Amadou Diop min nawtuma ha to Lewe en calmini dendagal almuɓe feeñɓe e duɗal ceerno Mouhamadoul Amine Ly ɗi ceerno Cheikh Yuma Kane Ly to Dungour Alpha ɗo ceerno Khalid Abdoulaye Sy laana annabi Nuhu ka joofi Allah haalde asma'u e leyɗe holko Allah wi ɗum mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no feewi mi ñaaguima Allah kisal Allah e nden kamum yo wonema amina mi calmini mawɗo meɗen jeyni tawete to Matla Joli kono en calmini mawɗo meɗen Hawa Sambu tawete ɗon no Matla Joli en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde sa nani indema sa nanani indema min calminima min duwanimama Seydi Sarr laanaka gaari annabi Nuhu yimɓe mum ƴetti korka mi haalanma noon ɓe cuwa taw jippade e laanaka ɗo ɓe koori ɗo ko e nder laanaka ɓe goni kanko annabi Nuhu e yimɓe makko ɓe jippaki e laana he ko e nder laana he ɓe goni ɗo ɓe goni e horde ɗo ɓe cuwa taw jippade joni noon ɓe koori nde ɓe gasni horde ñalawma o timmi e hoddiro Allah e bawɗe mum hankadin ñalawma o timmi korka ka gasi ñalawma dewɗo heno annabi Nuhu yaltini koɓe keddorino e jooɓari ɓe keddori jooɓari koɓe ñamanno ɗum gasani taw annabi Nuhu yaltini kala ko heddino o yaltini fannuji 7 gawri o yaltini leƴƴi 7 gawri ndi jiida gaweje 7 maaro ne tawe hen noon gawri ceerin tawe hen makka ne tawe hen suuna ne tawe hen fannuji 7 gawri tan ɗi jiida o rendini kanji foof kanko annabi Nuhu o wi yo defe e on ɗon saaha ɗum defa nde defa ko ɗum woni ko ɓe cakkiti ñamde e nder kanɗon laana Seydi Sarr sibi ɗum ko jooɓa maɓɓe ɗum fotani yaltude boowal sabi ɗum adduno ɗum tan ko jooɓari fondi ñamede e nder kanɗon laana wona yimɓe ne tello ne jaaha omo heddoro ndi jooɓari mo nawa ko yimɓe jolnoɓe laana ɓe ndendi ɗum foof o rendini foof o wi yo rendine defe fofof defde laawol gotol so defdama laawol gotol kamɓe joldunoɓe laana ɓe ɓe ñaama ha laaɓa e on ɗon saaha ɓe puɗɗo tellade e laana he ko ɗum waɗi sababu foof rendina defa ɓe ndendi ɓe ñaami ɗum ñamande wootere taw ko kamɓe foof ndendi taw ene gasda e laana he ko laana ka jeeyi ɗum ko kamɓe foof ndendi ɗum wadde yo ñaame ko noon o waɗiri kanko annabi Nuhu ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ɗo jangguinta ko nunɗal ene moƴƴe neɗɗo
ko fotino annabi nuhu e joɓari mabɓe o yiɗa ɓe jaltay lanaka taw kamɓe kala ɓe ñamani joɓari mabɓe ndi ha laaɓa ha wiye ceer beele moni kala so yalti rewata hay goto haqqe nde tawno ko joɓari mabɓe kamɓe kala ɗum ɗo woni nunɗal nde tawno neɗɗo kala ko mbaɗɗa e kala no mbaɗirɗa e kaake janane e gueɗe dendaɗe andu ka ñawdoyteɗo ɗum guilay keeri leyɗele waalo en aɗa jabba aɗa ɓenna aɗa happito leyɗele aɗa happito kaake janane dendiɗa hunde wooda ko cuuɗɗa walla wooda no mbaɗirɗa walla wooda ko dirtinɗa hen nunɗal woni neɗɗo neɗɗo so ala nunɗal ala haydara neɗɗo so ala nunɗal ala diine so ala nunɗal ala iman so ala ceerno Oumar Diallo directeur général agence immobilière ɓamtare Mbour min calminima en calmini clinique Bilbasi cafrowo ngana to Mbour ɗo an ceerno Oumar Diallo wi diplôme goto joguiɗa o diplôme noon ko tagma tigui dañde nunɗal ngal dañƴa to États-Unis d'Amérique holɗum nunɗal woni kala docteur Abdourahmani Ka heewi wiide kala ko nunɗal ala neɗɗo wawa wonde haydara alhamdulillah yo Allah yettin fandare ɗe kala en calmini dendagal jowol naɓe kala jowol rewo e jowol worgo kala en calmini Kumbali e Amadou Diop radio jowol ha toon to États-Unis d'Amérique min calmini on min juurima on min ñaganimon Allah moƴƴere en calmini Demba Won windiyanke bindol ha to Italie en calmini dendagal jowol naɓe kala kono kadi en calmini Ñang Hamma Abdoullahi toon to jowol ceerno Ndongo haalirde jowol min calminima ha toon to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley to kay hayɗi en calmini dendagal ɓesgu galle o kala en calmini Amadou Bari ambassadeur hakkude Dinguire ɓe gonduɗa kala min calmini ɗumen kono en calmini dental tarihaji annabaɓe hande bingal tep ngal en ganda en nani no feewi noon e dow indema an Amadou Bari min calmini dendagal wonɓe toon ɓe foof yo Allah renɓe suuraɓe hisnaɓe alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy ɓe ñaami joɓari mabɓe ha laaɓi beele ɓe jalti walla ala no bowal ngal wayi Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah yo Allah reena yo Allah hisne yo Allah woppane ɗon gaɗini ni sella alhamdulillah alhamdulillah yo Allah dumno e ma cellal amin ya rabbi yo Allah dumno e ma cellal amin ya rabbi yo Allah dubnu e ma cellal yo Allah dumno e ma cellal amin ya rabbi e hoddiro Allah e bawɗo mum Seydi Sarr caggal ɓe ñaami ndiɗo ñamiri e on ɗon saaha caggal ɗum kanko annabi Nuhu o udditi laanaka ɓe jiinangue gila ɓe naati e kaɗo laana mi haalanima aduna o koko niɓɓiɗi nangue ala wona niɓɓiɗgol ko adana tan niɓɓiɗi niɓɓere mawde kono caggal ɗum ene niɓɓiɗi kono wona niɓɓiɗgol taw neɗɗo wawa yiide haydara kono nangue ala aɗa gandi hay ha joni so tawi nangue ñande nangue yaltade foof ene niɓɓiɗi aduna o foof koko niɓɓiɗi e on saaha noon ɓe jii nangue taw guila ɓe jooli e laana fodde lebbi 6 ɓe jiyani nangue ha joni woni nokkuji ene keddori on ɗon fannu ene jogui lebbi ɗi ganduɗa ɓe jiyata nangue ɓen no gooti e hoddiro Allah e bawɗe mum o udditi laana ka ɓe jii nangue caggal ɗum kadi ɓe jii duule ɗum koko taƴño ɓe nattino yiide ɗum ha laaɓi e on saaha Allah subhanahu wa ta'ala taw noddino asman o Allah noddi leydi ndi Allah noddino asman o Allah noddi leydi ndi Allah wino ya ardu ibla'i ma'aki leydi he mottu ndiyam jaltuno jam e maɗa
ceerno Abdoulaye Sarr min kam mi ronki tan Allah yo noon yo nattu hawdemi min hooram ɗum kadi ko ñande fof kala ne ñangata qur'ana kawis ñande fof serata Allah ne ɓeydo hawdema kawisaji Allah gassata kawisaji Allah a sertata e yiidu ɗum a tanke aɗa jiima e binde qur'anil karim wallahi lazim mbawka Allah a sertata e yiidu ɗum caggal aɗa jiima e binde qur'anil karim kattande Allah a sertata e yiidu ɗum e qur'anil karim wonde Allah ko goto ko wawi ko goɗɗo wawa ɗum so wona kanko a tanka aɗa jangga qur'anil karim a sertata e yiidu ɗum Seydi Sarr est ce que Allah subhanahu wa ta'ala ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdoulaye Sy min hooram sa miijoto hen saji a wonane ɗeɓe fusde holɗum mi nattata hawide Allah haylo konngol gotol ko ngol tan woni foof Allah ko kawisaji ɓooli kala mo ene janga qur'anil karim ene faami firo alqur'anil karim an hoore ma gontata ko kawisaji ɓooli ɗum tagi yimɓe heɓe ne kewiɗe sernaɓe ne kawni hay goto andudeɓe hay goto wa andude Allah jangowo haala Allah gandude ko Allah haali awa andude ɗum a wawa kadi ne metti wurdude ɗum tagi mbiye sernaɓe ngala programme sernaɓe ngala programme sernaɓe ne kawni noɓe mbayni ne kawni ɓe jooɗata ɓooya tan ɓe puccitoroɗo walla mbaɗani ko kawisaji Allah tan ɗum tagi so Allah waɗima jaadiɗo almuɓe walla jaadiɗo sernaɓe aɗa entoto no fewi ndentoɗa wota buɓɓade saabu koɓe jiyata e bindi ko ene ɓe jirata Allah no gollirta ni eno Allah gollirta ni ko kamɓe goni darniɓe Allah ɓe kamɓene ɓe jeeya ko ɗin kawisaji ko ɗin kawisaji nawataɓe haɓe gonta kawisaji ha mbatta wadde kawisaji e nder gurdam mabɓe sa famani ñiŋa walla bonnita walla jalkita mbuɓɓoɗa bonireɗa ɗum ɗo foof neɗɗo foti rentade ɗum no fewi neɗɗo o omo foti rentade Allah no gollirta ni andiden ɗen golle ha waɗen golle ha ɗen golle nawora neɗɗo o ko neɗɗo darniɗo Allah ganduɗo haala Allah ka on noon an neɗɗo mo anda haala Allah gandinteɗo haala Allah a wawa andude onne saabu Allah andotta ko onne kadi o andotta ko a wawa a yadade joomum tan ndeeƴa keeda caggal keddoɗa yamirore saabu jaaduɗo e Allah darniɗo Allah heddi koye yamirore Allah yiyata ko yamirore Allah yiyata ko amruji Allah ɗi ɓooli annene jaadiɗo Allah o keddoɗa ko caggal jaadiɗo Allah o sa yiiɗi tan famde gurdam adun tigui rigui yo Allah won balla cea est ce que Allah ko kawisaji ɓooli Allah ko kawisa ɗum tagi mbimi so tawi Allah waɗima fayidagal nande haala Allah yettu Allah nde tawno haala Allah sa nani poɗɗa ko mandilde ko fotino haala Allah wiye ko fotino haala Allah jagga alqouranil karim pawa e bitig ma tan mbiida aɗa haalde kilneɓe tappa killa aɗa haala rewɓe haala Allah ne yaaha a famɗini haala Allah ka ɗum tagi Allah wiyani alqouranil karim so tawi haala mum ne haalen deƴƴe nehoɗe ndeeƴe kono nangga alqouranil karim tan piya e poos maɗa qur'ana ne jangga aɗa salmina he kayri mbaɗon qur'ana ne yaaha ɗum fof ne harmi ene harmi waddude haala Allah e haalaji yimɓe woɗɓe qur'anil karim ne jangge tan on kettata ko oɗon jewta tan yo qur'anil karim jangge tan fawe e radio juma tan wuro ɓene gulliniga musique ɓene mbaɗani hay goto ana haaju ko an jeeyi bakkaɗo ɗum tagi ceerno Ahmad Dia min calmini Harmani Sarifayni ɓe jaafota ko ñawnowo qur'ana nde tawno hay saɗa jangga qur'ana sa ñawni hay soko seeɗa qur'ana ko ñawoytuma saabu ko haala Allah ñawnetake haala Allah sellinte ko haala Sar Abdoulaye Sarr ñawnete ɗenna ten keɓa hen baraji a ñawnat haalam tan keɓa hen baraji kono haala Allah kay a ñawnat tan daña bakkat walla mbasa heɗade ɗe henna woɗɓe ana heɗata kada haalda e woɗɓe keɓa bakkat yo Allah dandu en ceerno Khalil jarama ɗo ko toɓɓere yanje en calmini sohna Rahmatullahi Dieng walla mbiyen Diagne ha toon to Thilogne en calmini sehilima guiɗoma sohna Farmata Amadou Sarif ɗon ɗo Thilogne ɗo ɗon calminɗen sohna Hadja Zeynabou Ba to Thilogne ha toon to Trap Hadja Tarawore min nawtuma ha toon kono en calmini sohna Zeynabou Sissoko en mbimo Damba nawtemo ha to Ñamanari to Dental Diine min calmini ha toon to UK Angleterre en calmini Samba Demba Malal Ba ha to Sara Suuna Sare Suuna ko ɗo calminɗen lappol seede pulagu kala en mbi Seydi Ba en sohna Hadja Khady Diallo ha toon to Espagne ɓe ko waniranma worɓe
min calminiɓe kamɓe pop en calmini kala wambaɓe to goni e nder windere nde kala. ceerno Haali Abdoulaye Sy est ce que Allah e kawisaji mum, Allah wiyete ko kawisaji, Allah noddi leydi yo mottu diƴƴe muɗum. ceerno Haalidou bisimilla maɗa. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr, mi ñaganimama Allah moƴƴere. en calmini Younous Saw, en calmini Mouhamadou Kadi Saw en calmini Moussa Diallo, en calmini Samba Yaya Ɓan, en calminimo no fewi. en calmini kadi Ahmadou Ɓan, yo Allah yoɓɓe moƴƴere, on jarama no fewi. Seydi Sarr, Allah subhanahu wa ta'ala o noddu leydi ndi, o wi leydi mottu ndiyam ma. aɗa andi ndiyam asman e ndiyam leydi ndi koko fotti e dow leydi he. to Allah wino faltaqal ma'u ala amrin qad udir. ndiyam leydi e ndiyam asman potti ko e dow leydi he, ɗi jillodiri. Allah wi ko leydi ndi yo falto ndiyam mum jaltunojam e mum, a tanka ndiyam ɗam rendi e ndiyam gimminojam ɗam ganduɗa immino ko dow asman, rendi e leydi, jaltude e leydi. ino hooram mi jali hooram seeɗa nde ɗo ɓujande. ndiyam ɗam ganduɗa immino ko dow asman, ɗam jillodiri e ɗam ndiyam jaltunojam e leydi. Allah noddi leydi ndi wi ndiyam ɗam ganduɗa ko an hokkilno ɗum, ɗam jillodiri e ndiyam asman, kono an ndiyam maɗam falto ɗum e ndiyam asman ɗam, motta ndiyam maɗam ɗam natta nder. leydi falti ndiyam mum e ndiyam asman, o falti ndiyam makko, o motti ndiyam ɗam naati e leydi, kanko leydi. ko Allah winomo noon. o noddi asman kanko Allah, o wi ya saman, ya sama'u iqli'i ma'aki. asman dartin ndiyam maɗam, an dartu. asman o darti, natti tobde, darti ha laaɓi, enen mbiyata silti. caggal ɗum leydi ndi mottino ndiyam mum, wawi serdude ndiyam mum e ndiyam asman, moɗi ndiyam mum kañum ko yaltinno ko ndiyam asman hukkitnoɗam ɗam ndiyam hande woni maaje ɗi jiyata e aduna ɗe. maaje mawɗe e maaje tokose, candi ɗi e maaje mawɗe ɗe ko ndiyam ɗam ganduɗa toɓino e saaha ilam ɗufan e zaman annabi Nuh. ɗum noon Seydi Sarr, koɗo yewtere men haɗata hande, so Allah hokki en hawde janggo jokken issa annabi Younous inchallahu taala. annabi Nuh alayhi salam. yo Allah newnanen moƴƴere, yo Allah waɗanen suturo, yo Allah moƴƴin, yo Allah fewnu, yo Allah moƴƴin gondigo, yo Allah moƴƴin gondigo, yo Allah moƴƴin gondigo. battodiren hakkille tengti e ƴeekiraɗo e ƴeekum, ƴeekiraɗo e ƴeekum battodire hakkille. tinno an ƴeekiraɗo, a resoyama galle joom galle ma, a acci bane en worɓe eɓe jogui suddiɓe. tinno ka yiɗa waɗede galle joom galle ma, joom galle ma desɗomo ene jogui waniraɓe rewɓe, kala ka yiɗaɓe pawma, kala ka yiɗaɓe pawma. tinno woto faw ɗum suddiɓe waniraɓe ma worɓe ɓe. neɗɗo ko yiɗa waɗede ko oto waɗ ɗum bandum. to gonɗa to a yiɗa tampinede, a yiɗa hay goto wonma ko hamni e ko metti, a yiɗa paweɗa ko fewani ko welani. tinno annene woto fawoy ɗum ƴeekiraɓe ma ɓe ganduɗa ko suddiɓe bana en worɓe, waniraɓe ma worɓe. aɗana to aɗa resa, a ala toon konngol, hayso batu waɗi, hayso batu waɗi, an ala konngol, a hokkata e konngol, ko caggal kettuɗa. te an ko toon jeeɗa, toon woni galle ma, galle mo ndeseɗa ɓesnuɗa, an ko ɗon jeeɗa. to ko galle bamma en wiyete, wona galle mon, galle mon koto ndeseɗa ɗo.
ɗo ndeseɗa ɗo noon sa ronki dañde ɗon konngol an sa ronki dañde ɗon konngol gimmoɗa ɗon mbiya aɗa yaha galle joom galle bama en wanirama worɓe resɓe rewɓe mbiya aɗa kumano ɓen aɗa jogoye ɓen konngol aɗa yamira kala baɗɗo hen ka yiɗa aɗa waɗa feere yo weltu galle o fewani mbattodiren hakkillaji wallude noon woni wallude bane gorko o ko wallude mo no mofiri oɗo debbo ɗum woni wallude bane gorko o tano kala ko mbaɗɗa ko wona ɗum gonɗa ko e lordemo gonɗa ko e bonnude galle o kadi woto ar wanirama worɓe ɗiɗo tato ne jogui rewɓe mbaɗa o sehil beddoɗa oya a wonda kamo kadi mo mbaɗɗa sehil o ɗo joddiɗa e makko foof gonta koye ñohde oya gonta koye mallude oya tinno saabi Allah to wan noon sa waɗi noon a nannat gañgu e nder galle bamma cikkata koye fewnude gonɗa taw koye bonnude gonɗa sa natti wonde ɗon ɓe mbatta ɗurnodirde ɓe mbatta mallodirde ɓe mbatta habde ha caɗele kewa e on ɗon galle wonta ceergal jola walla caɗele keddoɗon jamma e ñalawma taw sababu o ko an desaɗo to aɗa yiiɗi dañde jaam a ronki hokkude ɓeega jaam te kadi koye nder galle bamma tinno saabi Allah wattu hakkille hoore ma yo Allah won ballo noon yo Allah won ballo en jennani en mallani ana mallata wasiya tan a wasita tan wallahi nde wan noon sen dañi sago men kala neɗɗo to wawi wonde o wona e jaam o daña jaam o daña suturo o daña deyre o daña pamodiral ɗum woni ko jiɗɗen onon jarlo oɗon jaafo seydi Sa ɓe woppuma ha Allah hokki en hawrude janggo so hawre welede Allah jokken issa annabi Nuhu inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Khalidou a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere mbolandi hande noon denɗiɗa mabɓe tampinde no fewi saabu oɗo saan kadi puujoji ɗe keewi no fewi ko noon kadi puujoji ɗe hen saji ko hen jeeya min no min mboɗo fuujo kono min mbimi fuujoto o haali Abouba o haali kañum jibini puujoje sa yiiɗi ande hol jibinɗo puujoje e aduna tan ƴeew haali ceerno Khalid Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah nurɗin gandal ngal nane en kaaɗiɗo hen seeɗa e meftande tan wonɓe hande e aduna he ene jooɗo lebbi 6 jeyani jamma en jooɗo lebbi 6 jeyani ñalawma e kawisaji Allah ko wayno Canada hen banggue ko wayno Norvège hen banggue ko wayno Suède hen banggue ko wayno Finlande hen banggue ko wayno Russie hen banggue woni wiɓe ha toto Alaska en calmini Yaya Alpha Pam e galle mum kala ko kawisaji Allah kono en ɗaldi hen mawɗo men kayi meɗen ceerno Khalidou Alhassane Ba min ceerno Alassane Khalidou Ba Alassane Khalidou Ba min Alassane Khalidou Ba min nawtuma ha to Tagu Talla tawita toon to leydi France en calmini jinnaɗo men sohna Maymouna Djiby Ba e ɓesgu o kala ceerno Khalid Abdoulaye Sy ɓernde haali Abouba ɓuuɓi nde tawno kala alarba buuɗal yurmede koye o fannu tan e o wasiya tan kadi enen no mbiɗa ni en ñohata en mallata en ñiŋata en jofata ko neɗɗo ko Allah yamirti en kaal ko haalete ko mo mimi kala noon mo mimi kala yo andu ƴewto beele waylo ko mbiɗa ko tan sago men tan ko moni kala yo wone jaam saabu galle so deeƴi galle so wone nandiral galle so tawi woni pamodiral sen joƴini bottare en ñamat sen gayni wottade hay goto ganta télé sa yani men ma e série ji ɗi tan ko en beldani hanki nde galleji mbaɗi welwelto nde sen gottima hay goto buusata enen poɗɗo joɗon e leeso he hay soɗaɗen coɗotako eɗen jewta ha longue ɗe joora e juuɗe men ha ataye taw en ɗo ha tufam taw en ɗo en so en kirtima en gayni pengen hirde ha pecci jamma gandami mi anduma tinami mi tinma jiyami mi yiima ɗum wonno hanke galleji ɗi kono hande particulier ji gaare galle he particulier gal are galle he ɓe ƴeeguiraɓe mbattimoto mortude ɓe esiraɓe mbattimoto mortude ɓe resaɓe galle ne kañum natti wonde yimɓe fotɓe wonde hunde tifodiri goto foof so soodima tan fayi ko suudu mum huɓɓa télé mum ene daara série ji sikka ko toon dañata pinal awa dañoto pinal ɗum ko commercial cikka ko toon deññata ɓerde ma nde
walla ko téléphone ma o deñata ɓernde ma nde ala koye banda men duttoɗen duttira jarama seydi si yo Allah heɓe moƴƴere a jarama musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaddata e moɗon ha janggo so haji Allah rahmanu jokken tarikh meɗen annabi nuhu min kam mi fuujaki mi wiyani annabi yunus koy annabi nuhu mbimi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon almudayguel moɗon almudel moɗon sar Abdoullahi Sarr mo cuuɗi men dulmaji dembe sayidi nawtama to dulmaji funeɓe wudduru tiggere gorko mo fulɓe kala kono gorko mo aduna kala ene yewtidanno e guiɗo mum sehil mum ɓineni mum ceerno Haali Abdoullahi Sy gorko mo soringo tawete to leydi France to karallagal to ko Saydou Abouba gorko mo luksayba gorgol tawete to leydi France dande welne nde ko ceerno Ousmane Ly gorko mo Dungo Boseya tawete to Dakar laamu ko leydi Sénégal ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musibam teddude nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde nden wadde njuulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde jettoɗen goodani bakaro kala kala njuulen mo sabum woodi winde jettode godani ko tagdo kala kala njuulen mo sabum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa holfo mo jiɗata